Ko hikketen ɗon, koko Allahu subhanahu wa ta'ala on, o daali kon honɗum, alhajju, hajju ngun, ashhurun, ko lebbi, ma'lumatun, andaaɗi. Ɗum noon en fof eɗen anndi, hajju ngun ko lebbi andaaɗi. Allah daali jooni noon, faman farada fihinna alhajj, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. O watti ɗon, wama taf'alu min khayrin ya'lamuhu Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Allah daali ɗo, haray kala e moɗon wakkiliiɗo suusi, heɓi moyen, heɓi cellal, suusi farlugol hoore muɗum hajju ngun, desidugol hajjoyay, haray yo prépare o annda hunde wootere. Si a yahi ka hajju ton, gere ala, sonko ala, yenndindirgol ala, ɗuurondirgol ala, siiɓondirgol ala. Wallahi, musidɓe julɓe tedduɓe, Allah no anndi ɓiɗɗo Adama. Allah wi'ano en ɗum, so yahi o yi ko feƴƴata Makka, wonde e boɓɓondirgol, e hawjugol, fii kala hare mo kala no renti, wota heɓu hakke hum mum. Si Allah newnani on, on yahi on yi ka Kaaba ɗo no wona wangoreede, on yi siɓɓe meɗen goo iwruɓe leyɗe goo. Min naalde ko fulɓe. Kono siɓɓe meɗen iwruɓe leyɗe goo, leyɗe Afrique, o yi doole ko ɓe watta e puusugol yimɓe ɓen. On taway si Allah intervenano ɗo o, o wi wota piire, wota yennindire ton, wota sonke, haray no ñande o ñande ƴiƴan no hibbaɗo. Piirugol. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, jama on aray puusira doole maɓɓe ɗen, kono a yiyata gooto no wicca uttere utto goɗɗo, a yiyata gooto no mono haa banto goɗɗo, a yiyata gooto no tewo pas dampa goɗɗo ma yaaɓa goɗɗo. On taway wonde ka tande Kaaba ɗon, plus de 2 millions de personnes no wangaade ka tande Kaaba ɗon. Ka suti ɗon no yiya to jama on no wango ɗon. Wonde haray ya plus de 2 millions de personnes wonɓe ɗon. Kono fop aray ɗon wango, yalta, hara goɗɗo barmaali. Ko rarement goɗɗo barmata ɗon. Ɗum le kadi ko fii lunnagol hayre nden to. On faami? Kono si na ɗum wangagol ngol, jama on aray wango, kono goɗɗo yaaɓete, tawa ko ya yeƴƴito inna yo accu hakke. Ma an yaaɓa goɗɗo, o yeƴƴito inna ma ya accu hakke. Hara annde ko an bonni mo. Ko ɗum Allah wi ɗo, sa yahi ton, wona ya holloy ton ɓernde dey enen Guinéen, e wigol on tu connais qui je suis. Ɗum ko ya accu ɗum Lagine, ka aéroport, Sibusa. Tu connais qui je suis ala Makka goy. Wallahi menen mi yawno ton, mi yiwno siga ɓe yimɓe ton, ka duusuji. Si on hewti ka wiyete ɗum Mina, e Musdalifa, e Arafa. Si on hewti ɗo ka tantiji wono ton. Hiɗon waawi yawde ka duusuji ka africain o werna ɗon, tawon plus de 100 personnes rangi fi hurgoji ɗi. Ko ɗon yiyata siɓɓe meɗen goo, Guinéen ɓe no ara jompa ligne ɗin ƴawa, acca mawɓe goo no dari, mawɓe tampuɓe ɓen no dari ka ligne. Ɓe ara ɓe ƴawa, ɓe naata, fii tun yahugol golla hurgo ngon hara woɓɓe no dari ɗo 30 minutes no habbi. Ko ɗum waɗi yahooɓe hajju ɓen, si a yahay, si a anndi hiɗa ton, na nde yaacu haa ma poɗa si yaaka hurgo. Ko e on tigi yaw à l'avance. Si na ɗum o daroto, haa o tampa. Mawɓe buy yahay e ɗum, ɓe daro haa tawa ko ma ɓe hunta haaju maɓɓe on ka ɓe dari ɗum. Nde tawno duusuji ɗin haray no metti heɓtude. Kono ɗum ɗo, si a yahi, a yi'i kala lorra ko heɓuɗa ton, kala tampere ko heɓuɗa ton, Allah wi'u ma ko ya jaɓu muññoɗa, annda ɗum ɗo tawa e hajju ngon. Donc, sonko ala. Na kadi a yawto ño'ugol yimɓe. Ɓay buy yahay ton, jooɗo naari ko kaari watta, naari ko kaari jooɗo e yewtugol ɗuma. Ɗum ala ton, ko ɓeydugol bakkatu non. Sa yahi ton kala ko goɗɗo waɗuma, anndu no gasa, ko Allah waɗiri ɗum ɗo yo waɗe, ko fii no gasa yo heƴu e ma, fii yo bakkatu ma on ɓuyto. Kala mettay kun ma ko yiwɗa ton, ko ya weltano Allah wi'a no gasa ko sabu kun ɗo Allah yaafortammi. Muññoɗa, yaafoɗa. Ko ɗum waɗi si Allahu tabaraka wa taala wi en ɗo, si mo jeri haa yahi ton, haray dey awa faamen ton, ko fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Gere e sonko ala ton. Ko ya muñño ɗoftoɗa. Wallahi, yo Allahu newnan en fof yahi. O yahay yon ka wiyete Musdalifa, ka hewtete ɗon jemma gooto waale feƴƴe. O yahay tawon un milliardaire wonɗo ka men Guinée, ɓay ko Guinée annduɗen. Tawa goɗɗo marɗo ko fanɗi fande wo 500 000 à 1 million de dollars business la Guinée. Aron tawon mo weƴƴiti carton hun, carton waali ka njaareendi. Woɓɓe ara e ala ko ɗum waalo. Ɗon sa hewti ngal hoolorɗa o ka leydi waaltoɗa. Musdalifa ko jemma gooto goy, kono ɗon buutu hun ala, fop ko yaru weƴƴita, so a adorani hoore ma linsere, na ɗum ko carton hun weƴƴitata, ma ɗum waaloroɗa ni ka leydi ɗon. A faami? Tawa kadi jama on worɓe ɓen fof ko haddiiɓe serviette ji. Woɓɓe si ɗaanike, e ko ɓe haddi kon iway. Ɗum ɗo fop si o tigi yahi, ko yo hippu gite makko ɗen. Wona yaw e wowlugol ko yiwɗa ton. Sabu wona ɗaɓɓugol bakkatu naɓuma. Ko waɗi siɗa yodde ɗum ɗo, no gasa o vidéo ɗo, siɓɓe meɗen ngo no gasa yi'ay mo fokkituɓe hajju. Ma ɗum hara si ɗon anndi siɓɓe moɗon fokkituɓe, hara o yewtay ɓe ado ɓe fokki, ado ɓe yahude. Haray ko sa ɗiɗo piiji fof sa yahi a yi'i ɗi ko ya muñño. On tigi na yo wowlu. Kala ko yiwɗa ton, ko ya hippu gite ma ɗen. Siɗa waawi wattitande o tigi, wattitana mo feƴƴa. Ala caali mo ka o wirtiɗo. Kono yahetaake ton e wowlugol jala, ndaari no kaari jowa, annditu o no gasa hara o no huli Allah ɓurma. No gasa o no laaɓi fewndo ka Allah ɓurma. No gasa o o tuubi ka Allah, Allah jaɓani mo ɓurma. Idan, wona yaw ton e ɓettugol bakkatu. Ko yo on tigi hulu, o tigi rento. Wiwɗen ka wiyete ɗum Mina. e Arafa, ɗon kadi buutu hoy koye, surtout iwre ɓen Afrique no faaɗi moƴƴa. Ko wakkiliɗa o, ko wakkiliɗa ko beccal gotal walortoɗa. Donc ɗon kadi sa hewti, ko ya wattan hakkil hala lorrali goɗɗo. Ɓay na ko juutata. Tampere non no e mum, kono non ko yen andu ko sabu Allah wonɗa tampirde ɗon. Ko nden tampere ɓuri goɗɗo hani wakkilanade. Ɓay mbuɗɗin kadi rewni en wo en reway ɗum ɗon fiyo ɗi hen. En yi buyno rewi ɗo laawi, Nicaragua e ɗumaji, wakkili yangiji ɗin fof fino ɓe hewtira hadaf maɓɓe. Idan enen kadi ɗa, haray ko en andu ko faalaɗen kon, ko honɗum, ko moƴƴere Allah nden subhanahu wa ta'ala, haray ko ma wakkilano ɗen ɗum ɗon fi ndarugol, si tawi Allahu o walla en, o jaɓana en kadi ko wonɗen e yahande ko. Haray ɗo si en yahi, ko en wakkilo do tawa en heɓali toon probléme ji, ko tawata bonnana en hajju meɗen o. Si ɗon feƴƴi, no woodi du'aji jangeteɗi ka hajju, jangeteɗi. Nokkeli goo no woodi tawa hiɗi haana jangede. Ɗin non du'aji, no gasa mi janga e ɗo goɗɗi e majji, kono mi waɗoyay vidéo inchallah no gasa jango spécial fi addugol ɗin du'aji, hara ko fi faaleteɓe ɓen jangugol ɗi, hunjoɗi ɓay haray ɗin ɗon hiɓe haani ɗi gollirde. Wano si en hewti Madina, en fokkiti arugol ngol ka horminagol, ka wiyete ɗon Dhul Hulayfa, ɓay wono iwraɓe ɓen Gine buy, ko ɗon yahata. Ɗon no woodi du'a jangeteɗo ɗon, si a hewti horminagol ngol. Ka horminagol ɗon, woɓɓe aray ɓe hormino fi hajju ngun pet. Kono buy e meɗen joni, surtout en iwraɓe ɓen Afrique, ko waɗete ko wiyete kon tamattu. Tamattu on ko hawtinirgol umra on e hajju ngun. Donc sa ari ɗon, karama koɓɓe no addi du'aji sertuɗi seeɗa. Si a hewti ka waɗi conci mon ihram ɗin, haray taw wano ɗo wonɓe ɓe Madina, ka hôtel ji maɓɓe, buy e maɓɓe lototo ɓorno conci ɗin. Sabu ɗon, a ɓornike conci ɗin kono a horminaki taw. Ɓay buy ya inna kamɓe ɓay nelaɗo ko Madina nani ko ka wiyete ɗon Zul Hulayfa horminino, kamɓe kadi ko ɗon ɓe yahata ɓe hormino. Kono enen ɓe ara eɗen mari guide ɓe, ɓe hollay on. Ka hôtel ji mon Madina, so ñande fokkitoɗo yawgol ngol Makka, ɓay ko ɗon fokkitan ɗon hajju ngo. Ɗum ɗa fof haray ɗon wadde askaruji je pi ñande hewtuɗon Madina, siko balɗe nayi, siko tati, siko joyi wonto Madina, ɗum ɗon fof ko yawgol juula, juulo nelaɗo, juulo yo gaburuji ɗin, on sayi yani yaha visita e nokkeli goo. Wono fello Uhud e nokkeli goo, so ngeɓi feere. Kono hajju ngun tigi tigi, ka hormini ɗon, ɗon ɗum ko ñande yaw ɗon ka wiyete ɗon Zul Hulayfa. Ɗum kadi ko nder Madina, kono wo'itaaki moƴƴa. Donc sa yahi ɗon, na yo tigi haɓɓito ko ma yaha ton, looto ton, sanjo ton. Nelaɗo en ko ɗum wanno. Kono hande, hande jama on no ɗuuɗi, dusɗi ɗin no fanɗi. Donc on tigi no wawi lotade ka hôtel mum, haɓɓito ihramji ɗin ha moƴƴa, wonande worɓe ɓen, amma sonnaɓe ko kotigi fala o wattoto. On sayi yahe non Zul Hulayfa. Si on hewti ɗon, hannden kadi ko on naato ka juulirde, ruƴƴon darɗe ɗiɗi, hormino ɗon ɗon. Hormino ɗon ɗon. On du'a non jangeteɗo ɗon, ko ɗon o tigi fotunugol labbayka Allahumma labbayka, o wi'a umratan wa hajjan. Ko o ɗo du'a ɓura jaɓede e konnguɗi karam koɓɓe wondema Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makuno ko. Labbayka Allahumma labbayka umratan wa hajjan. Ɗo an ko umra on natirɗa. Jonno wattora ɗon hajji on. Woɓɓe non kañum kadi inna labbayka Allahumma labbayka umratan wa tamattu'an bil hajj. Umra e waɗugol kadi tamattu on ɗo hajji on. Woɓɓe kañum kadi no janga on du'a. En aroya winden ɗi ɗo. Fi faalaɓe hunjagol ɗi ɓen, inchallahu taala. Donc, haray on ɗon ko obligatoire. Anniyagol ngol ko ɗon on tigi nototo. Si on tigi yahi ton inni labbayka Allahumma labbayka hajjan, haray ko hajju o natiri. Hannden kadi ihram makko on o ittatamo ha ñande o gayni hajju ngun few. Kono si ko umra on, on tigi no wawi yawde ittoya ha hewta kadi leer hajju ngun. Ɓe explique on inchallahu taala. Woni tun du'a on ɗon, haray en andi on ɗon no du'a jangede. No wodi du'aji goɗɗi ɓe addi innugo ko nde on tigi no ɓorno ihram on, on tigi no wawi jangude ɗum ɗo. No fen aro yeeso Allah jaɓi dettawo en. Kono ko ɓuri tawɗi ɗin tawa ɗiɗo ko ma jangaɗi. Ko ɗi wonɗen yewtugol ɗo. On ɗon du'a himo tawa. Ko si on waɗi ɗum ɗon Zul Hulayfa ɗon, on ƴawi ka bisuje, hannden kan non ƴetton labbiyatiji ɗin. Labbayka Allahumma labbayka. Labbayka la sharika laka labbayka. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Ko ɗiɗo woni labbiyati ɗi on tigi en ƴettata ɗin ka fokkituɗo Madina, townon ɗi ha ka ronkuɗo wo. Kono ko ɗiɗo jangete ka hajju, ko ɗiɗo te labbayka. Mi fuɗɗito, ko labbayka Allahumma labbayka. Labbayka la sharika laka labbayka. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Ko o ɗo kadi ɗiɗo jangete. On andi ka aranun ɗa, ka wiwɗen ɗon nde on tigi ɗo ƴetta annu e horminagol ngol. On tigi wiyay tu woni, "Labbayka Allahumma labbayka umratan wa hajjan." On faami? Ma ɗum umratan wa tamattu'an biha ila al hajj. Ma ɗum umratan wa tamattu'an bil hajj. Ɗiɗo fof karama koɓɓe no jaɓi. Donc, jon non son fokkiti, ka bisje ɗa, hannden kadi ko ɗum ɗon jango ton, "Labbayka Allahumma labbayka." Giide ɓe ɓen ɓe holla on. On ɗon no du'a jangede ɗon. Si on hewti Makka, ɓay ko directement haray, ko so a natira on ka hôtel moɗon, salligo ɗon ɗon, feƴƴon ka suudu Kaaba. Woɓɓe ko non warrata. Woɓɓe haray ɗon jogii bagage ji, ko ma tippinon taw bagage ji mon ɗin, on si anon feƴƴon ka Kaaba. Si on yahi, karamokooɓe salaf no addi du'aaji ɗi ɓe wi'i mo yi'ii suudu Kaaba ndun, yo o janngu ɗii ɗoo du'aaji. Ɗii ɗoo wi'aaka dey ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam janngi ɗi. Kono non karamokooɓe salaf golliri ɗii du'aaji, wi'ugol si a hewti tun a yi'i suudu ndun, ɓe inna, "Allahumma zid hadhal bayt ta'ziman wa tashrifan wa takriman." Ma ɗum, "Allahumma zid hadhal bayt ta'ziman wa takriman wa tashrifan." Ɓe inna, "Allahumma sharrif man sharrifa, wa azzim man azzama, wa akrim man akrama." Oɗo kadi woɓɓe no jannga, ɓe inna première fois sa yi suudu Kaaba ndun, ya janngu oɗo du'a, hara ndaaraali ndu haa jogoɗaa ɗon, a waɗa e ndaara itta. Woɓɓe goo ko ɗum ɗo wiyata. On faami? Ala kulli haalin, haray si tawi a waawi janngude on ɗon du'a, alhamdulillah. Sa a waawaali, so on ari fuɗɗagol tawaafu on, fuɗɗagol tawaafu on, ɗon haray ɓe hollay on no woodi signal hun vert hun ka ko woni. Kun signal hun vert hun ɗon, ko ɗon aroton, ɗon, ko ɗon fuɗɗete. Ɗon si on hewti, ko ma townon junngo ngon, innon bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Ɗon kadi woɓɓe no ɓeydi ɗon du'a, mo tawata karamokooɓe ɓen no woopondiri, yani woɓɓe no jaɓi mo, woɓɓe jaɓaa mo few, woɓɓe no inni o sella. Kono ala kulli haalin, buy kadi non hino waɗa mo, tawa ɓe ƴetti ɗum kadi e konguɗi salaf. Ko honɗum woni ɗum? Si ɓe inni bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, ɓe inna Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an bi sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ma ɗum façon ji goo kadi buy no ari. Kono oɗo kadi haray ɓe jannga oɗo ka fewndo dambugal suudu Kaaba, ka on tigin fuɗɗoto ɗon tawaafu on. Ko ɗon fuɗɗete wi'on bismillahi Allahu akbar, yahon tournoyon haa arton ɗon hara woni go'o. Yilto ɗon kadi tournoyon haa arton ɗon woni ɗiɗi. Yilto ɗon kadi tournoyon haa arton ɗon haa timma laabi jeeɗiɗi. Donc tuma kala artuɗon ɗon ko anndirton on timmini, on janngay on du'a ɗon kadi, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Ɗum ɗon ko obligatoire, bismillahi Allahu akbar o. Ɗum ɗon ko ma janngo. Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Woɓɓe no waɗa nde wootere, woɓɓe no waɗa laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi joyi, ça dépend. Kono haray oɗa du'a, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika, wi'uɗen ɗum ɗon, gidiɓe goo no tindina on, woɓɓe kadi ɓe aray ɓe jaɓa no selli, ɓe tindinta on. On faami? Ala kulli haalin, du'a on ko du'a labaaɗo. Du'a on ko du'a labaaɗo. Mo no waawi mo waɗde, no waawi mo waɗude. Ok. Si ɗon feƴƴi, jooni si on yahi ka tawaafu, on yahi on waɗi tawaafu arano, haa on ari kadi ɗo ruknul yamani, ɗon kadi ɓe hollay on. Ruknul yamani on no ɗon, pilier, yani soɓɓundu suudu Kaaba ndun, ɓe acci ɗon goy ni place on seɗata ɗon, e linsere nden sudda ɗon. Ko ɗon kadi wi'ete, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." On ɗon kadi ko obligatoire ko yo jannge ɗon. Hakkunde ɗon e ka fuɗɗete ɗon. Ka hewtuɗon non, parce que na argol daro haa janngon. A janngoray mo woni yahora. Kono distance no hakkunde on ɗon seeɗa e ka fuɗɗete ɗon. Donc, no hewtirɗa ka ruknul yamani ɗon, ko ɗon fuɗɗoɗon innugol, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Jooni non, e nder ko wonɗa wanngaade kon, ɓay so fuɗɗike, no juuti haa ɗo yon artu haa ka ruknul yamani, haray ɗon a waawi janngude toroɗa Allah kala ko faalɗa. Ɗon ko ya toro Allah, waɗa zikru e nder ko wonɗo wanngaade kon. Wota yahu ɗon e wowlugol, yewtidugol e siɓɓe ma, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray ko ya toro Allah ko faalɗa kon, toroɗa mo yo yaafo ma, wulla e Allah subhanahu wa ta'ala. Mo yahi Makka, yahi Madina, ko yo ɗuɗɗi wullugol ka Allah subhanahu wa ta'ala, o anndita bakkatuuji makko ɗin, o anndita ko yimɓe njelo woni Allah newnanaali hajjugol. Yimɓe njelo woni Allah newnanaali argol ɗon hajja. Kanko Allah on newnanii mo, haray ko yo wakkilo, o jannga ɗum ɗon. Siga ɗum ɗon woni ko on tigi watta, si o tigi yahi ton. Haray si ɗon feƴƴi, no woodi ko wi'etee kon maqaama Ibrahim. No woodi karetee ɗon kadi juulee darɗe ɗiɗi. Ɗon kadi haray karamokooɓe ɓen ɓe yewtay on ko ɓuri kon ko juulirgol ɗon, wano fayda inna a'taynakal kawsar, ma ɗum alam nashrah laka sadrak e qul huwallah. Si on tigi no hunji ɗin ɗon. Ma ɗum qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas e qul huwallahu ahad. Ko tigi ɗon tigi newanii mo o, o ara o juulira ɗin ɗon. Donc, o toro Allah ko o faalaa ko. Jooni non, so on iwii ɗon, ɓe inna yo yahu waɗoyon hannden kadi e Safa e Marwa on. Ɗum kadi kaka nder juulirde nder ton woni. Ɗon kadi so yahi, no woodi ko janngetee ton, wi'ugol, "Inna safa wal marwata min sha'airillahi. Faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawwafa bihima. Wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim." Oɗo du'a kadi, hiɗen haani mo hunjaade. Ko aaya Alqur'an, inchallahu taala, mi addana en mo ɗo, mi addoya suura ka o woni ɗon, fuu hara ɗen takkindiri, hara en koolay ɗon, waɗo en vidéo hun, ko du'aaji ɗin tun waɗɗen, inchallahu taala. Haray ko ɗum ɗon woni ko tigi tigi on tawata e nder ko mi annditi kon tawa, ɓay mi winndaa ɗo, ko mi annditi kon ni. Kono mi ɗaɓɓita e du'aaji ɗin, bismillahi taala, mi addana en ɗi ɗo. Haray ɗum ɗo ko fii tun anndintingol en fii hajju ngun. Haray ko ɗum ɗon mi faalno yewtugol on. Mi wiya non assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khairan.